assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on beltanama on donama on ñaganama Allah moƴƴere ko groupe men welɓe weltinoɓe hanke hande janggo e fabi janggo kadi ko Allah andi inchallah en jettima musidɗo men Mamadou Demba Camara yimɓe ɓe ne kalanno affaire fedde nde noon ko mbimi ko kala ko wawi wonde hen somi yettima yimɓe fedde nde inchallah ma faamu e heeɓo hen assalamu aleykum Mamadou Demba. Waaleykum salam. mbaɗa celli wona baasi ala bandiraɓe ene lamdotono ɓe mbi tournage o darinoma joni min gam mbi mi tournage o ko wawi wonde hen foof min mi ala haala hami yetto moon somi yettima moon inchallahu bon maɓe keeɓen faamuyo tournage o ko yettude Allah sabu kala ko jiiɗa e aduna ko ma wona e fodore Allah tan e tacca kono min goppani min jeebaki kadi hay sa Allah goto ko golleje ne kewno tan golle libri anka dinam min ɓamta yimɓe ɓe gacca hakke ɓe jaafo wona hay batte groupe o min kaɓani min mbaɗani ko golleje ene kewno tan alhamdulillahi rabbil alamina golleje ɗe gustima e jetta hen Allah no fewi miɗen gara eɓe jaafo eɓe jarlo toujours to ɓe goni ɗo wata ɓe giwɗon yoɓe gonɗon tan somi faami haalama tan welɓe weltinoɓe kala koɓe joguino e tinnare e daɗaɗe e darugal kadi ko hande ɓuuri inchallahu kadi yo mbaw ɓamde forfait ji tan temɗere kam natti marsande ɓe welɓe weltinoɓe jiɗɗo darde foof yo fuɗɗo 1 giga monta ma dara wifi to base e ban joƴƴini galle mum sa nani welɓe weltinoɓe kadi enen joua eɓe daara ko kamɓe mbaɗi men ko gonɗen gode yoɓe tinno ha joni ɓe ɓeyda hen courage mabɓe Anne Camara mami yetto ceerno men Aliou mi nani o arti France mami yaatu makko assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam no wayi grand sec mbaɗa aɗa selli gay alhamdulillah an woni Aliou Touré no wayi min ɗo ɗon wona deƴƴini mi deƴƴini wallahi machallah basmallah e bandiraɓe ene lamdotono affaire welɓe weltinoɓe waktu foof affaire welɓe weltinoɓe ko jaam tan mbiɗen celli basos min galɗa mbiɗen calmina toon France naɓe Amérique naɓe dal Guinée Équatoriale Mozambique Congo naɓe Sénégal Gambie Laguiné donc ha wonɓe to Bamako en dala moon dal kelbanaɓe fof calminama beltanama wonde affaire welɓe weltinoɓe o tinnude mbaɗe courage wata mbaɗi ɓalli moon to min gonno hanki e cangue o ha joni ko ɗon min goni comme ko golle ɗe tan no mamma wirni golle en ɓurta men doole mais hande alhamdulillahi rabbil alamina min mbaɗi libération koya men jokken golle inchallah Touré bandiraɓe mbimon hayyo ko mbimnomi hanke e cangue yo goto fof darto wifi ñiɓa damal suudu mum quoi ande de wona yimɓe darto wifi de ɗo ko arata ɗo ko 500 wawa randu ɗum 1000 francs wawa randu ɗum ko 2000 francs kono ha 5000 Touré inchallah joni mi yetto ceerno men oustaz imam Sega Diallo merci Touré assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullah. an woni bamum sukaɓe way o moni mbaɗɗa selli mbiɗa selli wallahi basala basala yam alhamdulillah mawɗum ni eɓe lamdotono kam affaire welɓe weltinoɓe e sur Facebook WhatsApp e Instagram TikTok kala ko wawno wonde ɓe lamdo kam hen joni jettiɗa ma joni mi yetti joni jettiɗa eyyi joni hoɗo ala namdorono kono joni jettiɗa welɓe weltinoɓe joni a yettaki namdotoɗo jettiɗa ko ganduɗo gonɗo hen jamma e ñalawma bo kontinɗo mo meeɗa rutto hay saha goto mo meeɗa woppu hay saha goto bo sa yi kadi groupe hunde foof ma woɗɗo iwri sa yi groupe o wayri weltinde yimɓeɓe bayri yeede hen kadi non wona haydara wona wondene kadi min ngala hen courage walla min ngala hen ɓamtare walla min ngala hen yidde groupe o guille amen to jette groupe o ɗon ɓurti bon so yimɓeɓe paami kadi temps o raɓɓiɗi saabu hikka bon yimɓe ne kewno golle seeɗa ɗum ma waɗi yimɓe tardi affaire groupe o joni kam sago Allah sago moon kala joguinoɗo connexion bon yo ɓeydu 500 wawana hay wifi wawana eyyi yam telema tan joƴƴina mbatta darda men ten somi famima joni ene wayno jiɗɗa wiide ko yimɓeɓe goto fof yo waɗ abonné to NASA en action satellite goto kala yo waɗ abonné to satellite to quoi gasi min noon miɗen jogui toon CS a jarama ɗo mayeten moƴƴere Allah e ma a jarama minen ko ɗo min mayata eyyi eyyi joni bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko min hooram e Cheikh Silla gandiraɗo vieux père donc woɓɓe ne mbiya papa toon derrière a faami bon mi salmini mi weltinima yimɓeɓe kadi inchallahu
golle ko jokka ko yeso fay ruttade ala hen par ce que ɓe mbima innama de ko gonɗa fof ko yimɓe a moƴƴi ko yimɓe a boni ko yimɓe ɗum noon moƴƴen beelen beltinen a faami so ɗum ɓe ndeɗen calmina musidɗo men tedduɗo on woni producteur men on woni Basayibani Breté ɓe mbiya Yaya Breté ɓen mbiya Wiisi Breté kanko no mo tinni no feewi e gueɗe ɗe eɗen mbiya yo Allah newnan men balɗe juɗɗe battane moƴƴe yiɗɓe men yo belto e gartii min andi belɗo weltinoɓe kam ngala añɓe ni eyyi so haala weeli ɗum noon mi wiya assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatu mbaɗe abonné mbaɗon like mbaɗon partagé minen ala fof komin wone mum sona batte onon daroɓe amen ɓe ko onon tan min darata ko weeli mum fof min mbaɗa tinnare amen darde amen fof ko onon tan yeɓoɓe amen ɓe min mbiya moon ha joni yallah accit men yallah accu gilɗi gonɗi hakkude men ɗi yallah junno ha juuta assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatu wifi direct machallah inchallah